بسم الله الرحمن الرحيم. فداك أبي وأمي دونك روحي ودمي، فداك أبي وأمي دونك روحي ودمي. نحري دون نحر البيت، نحري دون نحر البيت، لبيك لبيك رسول الله روحي تفدي. لبيك واهتدى بهداه إلى يوم الدين. وبعد، قال شيخ الاسلام بن محمد بن عبد الوهاب: باب من حقق التوحيد دخل الجنه بغير حساب. وقوله تعالى: ان ابراهيم كان امه قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. وقال تعالى: والذين هم بربهم لا يشركون. الحمد لله والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل ولا ولي مزعوم ولا كاهن كاذب ولا ساحر ضال. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع طريقته إلى يوم الدين. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قال محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: بوتندر أئمة المسلمين، بوتندر أئمة السلف الصالح، بوتندر مودي بجوجي نوب سنة النبي جمين wanginan be yimbe bo no yimbe ɗisirto ɗo sunna man, no yimɓe daytirto bidwaji. Deftere mako bo mbiɗen kitabu tawhid alladi huwa haqqullahi ala alabid. Ande bo to Allah cenno muyi ɗon ha albabu sani, babuwol ɗiɗaɓol kangol woni ngol jawmu deftere man wi en e dottoro Allah cenno hinnomo hokkamo aljanna. Man haqqaqa tawhida dakala aljannata bigayri hisab. Kalimaji الباب الثالث طبعا، نعم الباب الثالث باب والتتبل. من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. لا شك بهذا ما جوله دونني إن الجنة ولهان البولير ويلت نسق الجنة، أليس كذلك؟ اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. النبي جي كل أمة يدخلون الجنة إلا من أبى. أمة توريان فنسنا الجنة سيتليلو صاحب ودي بكايفي ودي تلوتر نسوغ الجنة بنا يا رسول الله. نعم ودي تلوتر نسوغ الجنة لنا النبي جوي: من أطاعني أنقوني ريم، من أطاعني اتبعني، ما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم أنه فانتهوا. يدى النبي جوي من محمد صلى الله عليه وسلم قصاب نرمار اتباع أوامره واجتناب نواهيه. تكا قوكو أمري دايتا قوكو هدي يكنجم درابي ودي der ɓiɗɗo adama en. Annabi sa sallam wi: Allah ren en laatako nder maɓɓe ɓe caloto nastugo aljanna, noon kanjum derraɓe woɗɓe ɓe pooɗeteɓe ɓe sembeaɓe nastinine aljanna. Amma lakinnahum yusirruna ala alhalak, yusirruna ala nari jahannama waliyadu billah. ɓeɗo tukkini noon soydo e erde man noon dow fini tawi ɓeɗon jagga koye maɓɓe amilatu nasiba waliyadu billah tasla bada dalika naran hamiya. yo derraɓe, man haqqaqa tawhid, ko mo yiɗinango boliɗe babuwol ngollo on jakkikinɗo tawhid, gonɗuɗo ha tawhid. ɗemgal mako ko wiɗo Allah cenɗo tawi yaadi ɓe ko ɓernde mako nufoto, na ko on nder ɓernde feere ko woni ha ɗemgal bo feere. Allah ceniɗo feere mum o rewata ɗatal annabijo bo feere magal o jogi, ko o yidan ɗume dow magal, wala ko yettititto. Wala tatako hande mi ɗoggal ɗo janngo mi ɗoggal ɗo waliyadu billah. idan man haqqaqa tawhid, on gonɗinɗo timmitiɗɗo ha wodingo Allah ceniɗo, dakala aljannata bigayri hisab, o nastan, o nastan ya mashayikh be siga ɗume be siga madi, ba o nasti noon oɗon ha duniya bo oɗon nder aljanna noon. Naam, yimɓe giyata ɗon nder janngay oɗo ɗilli kam adduniya sijnul mumin wa jannatul kafir. qala ahadu ulamai lmuslimin: لو عرف الملوك وأبناء الملوك ما نحن عليه لجالدونا بالسيوف. قلت لأئمة السلف إنما كو من سبتريها جودي مجدتا، لكنه من أحد أئمة الإسلام
der modibe teddube jamum o wi yimɓe cuɓɓe laabi duña ɗiɗo rewɓe Allah ga lawol duña tan paggoriɓe ga lawol duña tan ɗaɓɓitiɓɓe margo ga lawol duña tan kamɓe ɓe tokkiɓeɓe ɓe ɓiɓɓe maɓɓe to ɓe andino noyi ɓe geeɗata aljanna woni nder ɓerɗe maɓɓe ɓe kaɓan ɓe maɓɓe ɓe kaafaji ha ɓe jabta ɓe aljanna man amma ɓerde ɓi adama jabtotona goɗɗo foti dola goɗɗo dokko goɗɗo yiɗanan الإيمان هو الإيمان إن نمي قصة عبد الله بن حذافة السهمي رضي الله عنه نعم بكب جاب نكتم الدنيا رفوه وانجا بيرق وانجا بيمؤ وانجا بيتجب لكن ثبت على إيمانه وعلى طريقة رسول الله ونبذ كل طريقة جانب طريقة رسول الله صلى الله عليه وسلم أو جانب طريقة رسول الله ولوتي كلا طريقة غير فكينو دوماكو أو نفسا بكلا استوجي بفكيني فان أدايك استوجي من يكنجم جرابي قطلو أن قمتو دو أتويت إرن ماكو دو سيكن كو أندي بلو مماتة در ماري قطلو مجوغاكي تويت نبيتي فاتو هلتوري نون لنجد جنمو إندي قطلو بودي جني وهلتوري ɓe gaddanimo inde goɗɗo ni ni o hultori ɓerde makko non jimmo non nde weeti fo amma jogiiɗo tawhid kam wa fi jannatin qable jannati qable jannati lfirdaus biidnillah jalla gam wala ko hulata si allah wala ko miijoɗo si allah yiide allah ɗo keere woni kemɓe amaako kala yiide goɗɗo pat ɓaawo yiide allah warata amaako haɗon dirraɓe o wuura oɗon nder aljanna gam ɗumen ga oɗon tabiti dow innore allah laaɓnde بيا دما تويوف لا والتاويد بلا والسنة ربو ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا يا سيكام ودوري فالما تيشنون أما نركم يولي تمي نك نك نكت في قلبه نكة سوداء نعم دوان جيني سيو غالياسي دوان جيني جلقو غالياسي حقيقة بيا دما بو إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله نعم بيا دما جتو واي فجا غوري ماكو كتمي ورغو وكتا لغم da ɓerde makko de sita nde weeti pat se o yaa consulta ɓe o ƴama janngo noyi faɗɗi janngo ni jomi yan jahangal mi ɓaŋan mi ni ɗo kana o de itita o maaya ko heɓi ko yiɗi bo o laatata ko de ititoɗo ko to yiɗi de itirgo bo mo wartiri jawmirawo ɗo accatamo de ita nde weeti fo ɓillan mo ƴonomo wiya mo hannde bo mi waɗi siyara mi laari ni ɓe ni waɗan jawel makkuen law ɓe nduppu mo yiyam o wultoronna wultorta هذا ضال مفترٍ على الله جل جلاله إذن باب والغل تمد أن ننقل وجرابه ها نقول يتنين هاكب الجنة بلا ينقدا موزب من شره بجسر ديره بمين باب من حقق التوحيد ترك الشرك والبدعة والمعصية وأتي هوتن قولا وأتي بجوا وزيتك قدل لو كان جمعنا باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب ما ونفس الجنة من أوسى أبواب الجنة قال وين فات النبي جاء في رواية عند الترمذي ونفس الجنة من أي أبوابها شاء قال دم وين فات ونفسر ذا إنه قرر أن نفسه بلورنا رنب والعياذ بالله إذا دخل الجنة بغير حساب قال علماؤنا دخل الجنة بغير عذاب ولا نتور ولا دمه بل ملائكة عندما سلام عليكم طبتم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار ادخلوها بسلام آمنين نعم الدنيا كم ذنهم عن سبي إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون ين من بوت دواري فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون إن تمي يتاقوا تفسير من بإذن الله ولا تنمويها ترتج من تفسير در رابه ومئن و قول الله جل جلاله كن قل الله تنيل تجر بنيلهم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين إن بلونوا بدو النبي إبراهيم بدل النبي إبراهيم وإبراهيم بن آزر إبراهيم الله تنيل نلمه ها وكتي الدنيا رمان قرن المعروفة تكي لاول سيري أفوان لاول شرك بالله كان قل وني لاول ريوغ كودي هبتا يادو كودي ورتنا نايم بلمغل كنندي مسألة جباني فدي دي رياك جيمب دو دنيا بيهر دي كودي يما قلت إند موم إند داد موم إند بابا موم ورتنا هر نيال دي نبي نيما نلوم هر نيوان جي آسما نيال من ها بفاما أوهبا ومال سانس جوها كذا نوالا وبون سانس جوها كذا كان جمبير ومن لاتن قال أنه بيما ندوم شوني بي شلاج بي درابوج بي أنديغو أرجي بها نفوج من لام دي من بوم بلسلوم نمي لامو جي
maɓɓe kanjum hokkilaamuuji maɓɓe sembe, noon bo jogiiɓe jawle zaman man bo ta ko nanndi ɓe maɓɓe kamɓe man bo ɓe numi ɓeeɗoo man kamɓe ɓen ngaɗani ɓe tasbani ɓe mballiti ɓe ɓe yaadu koode man ngurtinani ɓe limgal je nafata ɓe. Kanjum man derraaɓe en ɗon tawa ɓiɗɗe aadama en ɓe ɗon tawa limgal gonngal feere yimɓe mbiyangal mali chance wal, limgal gonngal feere bo yimɓe mbiyangal woodi chance goɗɗum. Haa to yimɓe keɓi ɗum, yimɓe keɓi ɗum haa diina saabi'a. ɓellah ten no wii wasaabi'a walmajus walladina ashraku, hujjootirgo ɓe ko watta haa lesdi ɓe yaadu kooɗe. hoorewol masala man bo kooɗe ɗo nde ɗum kuuje mawɗe Allah hokkitiɗe ɗe dawrana yaakeeji yimɓe haa dow duniya. yo piyoowo man ɗo o fiya o wurtina o heɓta innde maaɗa ɓe limgal maare ɓe karfeeje maare wakkati dañeɗaa haa ñannde dañeɗaa ɗo ɗum ñalde nde nde raneere na nde ɓaleere na nde woɗeere na nde ɗume ɓe man o hawtinirta kuuje man o heɓa o wurtina natiija résultat o yewtee haala o sargee bee maaka o suhlee bee maaka. ɓee man kala gaaje ngurtinirte daneeje nannduɗe kooɗe ɗe ɓilee haa juuɗe ɓiɗɗa adama en ɗon ngiljoo ɓee maaje a tefraɗe mataaul hayati dunia wala daa'i wa inna daara al akhirata la hiya daarul hayawan. derraaɓe masalawol ngol ɗo kanngol annabi ibrahim tawii ɓe ngarata zaman maako. annabi ibrahim nelaaɗo gonɗuɗo haa nelal mum boo allah neli mo o wanginana yimɓe man naa o doola yimɓe man ɓe accaga allah weyi mo o doola yimɓe man o wiya ɓe ko ɓe ngatta ɗo allah wii wooɗay na annabi ibrahim wii wooɗay. allah wii annabi ibrahim wiya ɗum wooɗay amma naane ma derraaɓe allah cenɗo wii haa suurawol nder suuraji qur'an wa laqad aatayna ibrahima rushdahu min qable wa kunna bihi alimin. allah wii annabi ibrahim daga o ƴoŋta man ma o ƴoŋtuɗo allah cenɗo aawi tawhid ba aawi nder men ɗo o yiɗi laawol lamngol allah cenɗo wii ɗo anndi ɗum amma o mawni o tawi baama ko ɗo wa kuugal mbiɗen ɗo ɓinngel boo to hakkille tokkoɗo baaba muɗum fini tawi inna wajadna abana ala ummatin nde o tawi banni allah cenɗo wahi dow maako jippini annabaangal ɓe nelal allah yimo kuugal ngal ngal woɗay tawngal yi annabi ibrahim mi nelima haa baama ɓe yimɓe man bo fuu yaawiɓe kuugal man ngal woɗay amma a nanngataaɓe ɓe semmbe kam doolaaɓe kam wiiɓe ɗum woɗay. naam annabi ibrahim wari wiiɓe ɓe mbiya ibrahim baaba maako yimo baaba amma na ɗon no waɗa ɗum annda daga dañaaga ma ɓe ɗon ngara kuuje man. annabi ibrahim wiimo antum wa abaukumul aqdamun la fi dalalin mubin, to bannii ngatta a ron dagam baabiraaɓe ma a accataangal kam fam an ɓe baabiraaɓe ma pon ɗon nder air de wangude ha kakkile ɗo laawol ɗo laaranii ɗe ɓe mbiya annabi ibrahim huɗi ɓe aba ali haddina banni e mbi taaniraawo maa ko muhammad sallallahu alayhi wa sallam bo nafsi sey wa hakada fi kulli zamanin wa makan al ulama warasatul ambiya, to ɓe ngonɗi ɓe mbi ko annabo en mbi. naam kanjum annabi ibrahim o jooɗi duuɓi ɗuuɗɗi jamum wala goɗɗo nuɗɗini a wuro man derranga sey kanko see debbo maako tan ɓe ɓi derdi ko ɓe tato tan duuɓi bo ɓuran capanɗe joyi annabi ibrahim waɗi a wuro man huɗi mo parti mo waɗi ɗo kam ɗuuɗi haulay hum ambiyaullah ɓe jali mo wala ko ɓe ngaɗay mo. annabijo men bo banni makka faaɗanimo to dilli o dilli taif ɗum ɗiɓe bappa maako e fiɗimo ɓe kaaya taif ɓesdimo daraja na ɓe seemo daraja wali kullin darajatin mimma amilo allah winndi kuuje man siga keɗe ahsahu llahu wa nasuu. naam fasbir allah wiimo inna al aqibata lil muttaqin, wattan ɗo je rentiiɓe allah ɗo laawol laamgol ɗo laawol sunna. annabi ibrahim habdi ɓe ummatoore man duuɓi nde sali o eggi wuro man allah wi en no eggiri bo o wi inni zahibun ila rabbi sayahdin, nde on calaniyam on mbiyam on partiyam gam mi dilli lesdi allah juri inna al arda lillah. annabi ibrahim dilli toyi allah waddaniɓe annabi ibrahima lesdi babil wonno babel babil haa iraq haa toon o woni haa toon ɓe dañimo woɓɓe modiɗɗa tarikha mbimo tahdidan finnasira finnasiriya haa iraq ɓe dañi annabi ibrahim haa toon o wuurino haa toon laamɗo jaa'iriijo tooñoo wonno mo ɓe mbiyata yoga defte namrud innde muɗum nde annabi ibrahim hollimo ɗum woɗa wiimo a fewan laamu am ɗo ɓe kuuje ɗo panna dalla kuuje ɗo keɓrumi ɗum jotta fuu yimɓeeji man nafatan mi. o wi annabi ibrahim ko mbiɗa ɗo yahay mi woodi haaje ma ngara tawayam ha pale am. annabi ibrahim yehi o yiɗa hujjotira ɓe annabi ibrahim annabi soban derrani fir'auna fir'auna zaman annabi moussa ɗo arti kam o aƴeyno annabo o aƴey o nelaɗo fir'auna aƴey fir'auna aƴey jawmirawo
fir'auna ɗo wakkati fuɗɗan mum ɗo ɗon no ayna labbi mamiraɓe mum mama en mako ɗo kanko a toon o walata baytul kahana kawrije ɗo kanko aynata ɗo yimɓe gari fo o wollaɓe nda ko janngo toon ɓe nokka mo ɗan sunkuno gas jabbannayi ani kanjum ɓe puwanno mallumen man ma ɓuran mo valeur amma jotta kam nde famille man o roni man ɗo kanko man o warti o wi ɓeeɗo mbiya yimɓe kanko o jawmirawo ɓee bo ɗo taski ko ɗume mbiyanta hokkanɓe ceede kam ko ɗume ɓe coran kamɓe kam diina kuuje baɗɗe to ceede ni suyi kamɓe kam ceede neɗɗa kuni heyi ɓe alhayatu dunia faqat wa zinataha yo kanjum ɓe ngarani firawna banni namrud bo ɓe ngarani ɗum banni baldenraɓe jotta kam yimɓe man noyi ɓe tabitini ɓe mbi namrudu ɗoma o jawmirawo foti goɗɗo wiya barka namrudu allah hokka ɗum ɗo to yiɗi jangal yaali namrud saani ɗum fof heɓan sa ñalde man chance haa ɓe joƴƴini ha koye ɓiɓɓe adama en banni annabi ibrahima kay a jeyaɗo allah o wiya huɗatam na o huɗmona derraɓe wa abdul min abidillah goɗɗo to yiɗi wolato ko ɗume o rewa allah wolato ko ɗo e huwa abdul min abidillah naam kanjum annabijo men mouhammad sa sallam wala hunde welotomo to ɓe mbimo abdoullah ɗo ɓuran welego ha mako goɗɗo wari wimo jagorɗo amin o ɓerni derraɓe haga hadisun sahih tedduɗo amin o tedduɗo o jagorɗo amma o ɓerni o wi to a wari am ɗo tawi ko mbiɗa ɗo ta ceeɗan jirte nastine lawol hawtango allah to a wari wi abdoullahi wa rasuluhu fa innama ana abdoullahi wa rasuluhu nga annabijo ɗo na duniya wari sefgo o wiyata a wiyaymo walojo saabu en ɗon mbiya annabijo walojo ɗo hol walojo ɓurata annabijo aɗo duñana annabijo wala karamajina amma fo o yiɗaɓe mbiyamo jeyaro allah o yiɗi ɓe mbiyamo o ɓerni guite ma ko mboji ɗum wonki ha yeeso mako o wi to on mbiyan ɗo mbiye yoga boliɗe moɗon ngam nder ko oɗo wiɗo rasul o wi nelaɗo amin jeyaɗo amin tedduɗo amin ɗi teddu annabijo to a wiyan ɗo wi yoga ndel ko mbiɗa hoy rasul tan mbiya kanjum ɓuran welagoyam faqulu abdoullahi wa rasulu amma moye wawata wiigo banni ɓisaniɗo lawol annabijo amma mo ɗisanaki annabijo kam ko to a wi ɗum maccuɗo allah ɓernan mi andi ko watta janggo ɗon mbiya maccuɗo allah na miɗo tappana yimɓe mi heftana yimɓe ɗon mbiya mi maccuɗo na wala yara annahu abd oɗon laara huwa allah amma hulan wiigo jawmirawo ngam yimɓe turtiran mo amma fil haqiqa kam nder ɓerde kam huwa rabbun min dunillah ɗume luttani allah goɗɗo kanko wawata sorago allah ɓe hoore mako ɗume o luttani allah ɗume parce o joggaw dilla kanko kam wawata sorago allah sam allah maɓɓi dammugal wi croi rouge kanko kam wawata ɓamtugo juuɗe waɗa dowa ɗume parce ɓe gaɗana mo goɗɗo ɗo wuura banni o wi o muminijo derraɓe to a hulan yewtidirgo ɓe allah kam na wotko gaɗa allah se goɗɗo larto hoore muɗum kekekeke par goɗɗo dilli noon kekeke goɗɗo dilli ha babal toon man ɗume gatta ha toon man allah yima fa inni qaribun ujibu dawata daa ida daan falyastajibu li waliyuminu bi laallahum yarshudun mare tawil labga tan jogue sunna lab allah tenɗo jabante on yo derraɓe annabi ibrahima nde masala on ngol ɗo saati o yeeha paale man o wi namrud nana jawmirawo o wi gam jawmirawo kam yenan maynan o wi min bona mi wawan yenugo wawan maynugo yimɓe bo ɗon dari sera mallume en ɓeɓe en ɗon dari kella kañumen bogal sera a o jaalo annabi ibrahima o wi ɓe ƴewnanamo yimɓe ɗiɗo a dangayi goto ɓe ndaara dossier ji goɗɗo on nane ma ɓe kiitake mo o mayana dangayi ɓe ndarto dossier ɓe ɗon no mbinda les irak man goto bo nane ma ɓe jofan ɗum kañum kam juuɓi sappo o hiiti ɗum ha dossier signature ɗo ha ɓe classe dossier man ɗo ɓe ndaranamo dossier jofeteɗo ɓe dossier mayan ɗo a dangayi ɓe gaddanamo dossier ji ɗiɗi ɓe gaddanimo ɗo yeeso maji o maɓɓiti o wi ɓe gadda yimɓe man ɓe gaddi yimɓe man nde ɓe gaddi yimɓe man o maɓɓiti o laari goɗɗo on mo hiitino ɗum juuɓi ni ɗiɓaɗake watgo o wi o yaafake mo luttuɗi man o waɗi décret de yaafago mo wimo mi yeeɗinima dillo wurta dangay goɗɗo ɓe daña ɗum noon duuɓi capan juuɓi marina ɓe dañi goɗɗo noon 50 o meɓɓeyigo mona amma yimɓe tokkiɓe baaɗil kam to ɓe gaɗi o ɓe ndaara noon ɗum woni ɓenanima hakkilluman maɓɓake timmi khatama llahu ala qulubihim wa ala samihim
yimɓe man kele mbi a kay kay waɗo ɗo jawmirawo waɗo jawmirawo nder kamɓe anndinawa jawmirawo ma ceede ɓe keɓal ɓe zakka ɓe ɗume ɗumen kanjum tan wala hunde feere ta o wol wani mettina goɗɗo man ɓernde gal toye fuu goɗɗo man noon siyaha noon gal toye pat o goɗɗo gal toon la hawla wala quwate allah targue ɓeɗona yukhadiuna allah wa huwa huwa khatiuhum o wi oɗo bo gadde kafayi hooyi kafayi o pirni dande muɗum o wi o bo na mi mbaɗi ɗum mi mayni ɗum ya ibrahim dayiɗe amasahir rabbi alladi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit annabi ibrahima wala muskila derraɓe modiɓɓe men mbi goɗɗo to ɓeetake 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 yottake ha dow a tawi ɓoggol man noyi no yoy to dirtoto kala ɓeetiɓe dow duña ɗo pat allah ɓantan ɓe ɓantani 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 ha laarake m kam koyem tan allah yiɗi dow duña fo je o waɗi ɗon a kempe watgo hunde hallunde o waɗi yeeso yimɓe amma yimɓe kellani mo goɗɗo ɓiɓɓe adama en anndi ha nder ummatore o ciiroowo yimɓe kellanamo njahanamo fujidanamo turanomo kellanamo o buudejo o tenndo hakkunde ɓiɓɓe adama en ɗum kuugal ma o kanjum o ñamrata o wurtina ñamdu yimɓe ñaama ñamdu maako man la hawla wala quwata illa billah kanu la yatana hawna an munkari faalun la bisa ma kanu yafalun halli kuugal irin ngal ɓe bo banni ɓe ngari yeeso namrud annabi ibrahim waddani mo mas'alawol ngol o yiyata o wawan waɗgo amma nga o ɓesda zunuba zunuba ɗo dilla ɗo dilla ɗo dilla do allah yoftamo annabi ibrahima fa inna allah yati bi shamsi min almashriq faati biha min almaghrib ko ɓe dañima ɓe dañiyam ɓe dañi yimɓe ɗo fuu to weetirogal fuu nange nange fudrata nange meɗe fudrogal hirnange an bo janngo mbiya en nange fuɗagal hirnange modiɓɓe men mbi dara pourquoi annabi ibrahima waddi haala nange pourquoi o wiyayyo ndayam min ɗo janngo mbiyami maaya janngo na cotta on paami amasahir yani o wadda allah maygo fayin o wi annabi ibrahima ɗa mayen janngo an bo a mayata janngo funo wawata waɗgo amma waddi haala nange ɗo ngam nange ɓuran kooɗe kooɗe ɓe ndewanno alaysa kadali kooɗe ɓe nange pat ɗum tagale allah allah on wiyatta nange fuɗgal ɗo amma an ka wawata wigo nange fuɗagal ɗo ko mbaala fiigo jabbe a wawata sañiɗɗigo nange ɗum waɗa sañiɗɗigo nange fuɗgo nange a wawan darnugo nange minti gotel man a wawata darnugo nange minti gotel kanjum allah waddi atta haddi dedei ko saglatamo ɗo kuuje ɗe ɓe geddiri allah ɗo kanji allah waddi allah wi annabi ibrahima wiyamo fa inna allah yati bi shamsi min almashriq faati biha min almaghrib noyi jawab man kanko anndi o wawata yimɓe ɗo fo anndi o wawa ɗo ka ɓuri sembe jeeɗako hella ka ɓuri sembe kanjum ta ɓuri sembe kanjum alay fa buhita alladi wallahu la yahdi alqawma alzalimin ɓeɗo ɓe tooñiɓe ha derraɓe noyi masalawol man ragarewol man ta kam se ɓe farta annabi ibrahima tan laamɗo ma o doɗɗiɗuma lesdi man ɓe yimɓe mumen pat ɓe partanmo lesdi man tan ɓe koy ɓe décision jotta kam annabi ibrahima wi inni dahibun ila rabbi sayahdin to annabo en allah ɓe jarriɓeteɓe ngam ɓe goodi imanaku catugu jamum annabi jowi kamɓe ɓurdata yimɓe pat jarriɓego jerɗiraɓe masalawol kimmiɗiningol ɗon 40 ans ɓe mbi goɗɗo man ɗo o gonɗuɗo o amanajo annabi jomen nde duuɓi capannayyi o wuuri be ɓuraysinko en ɗo makka pat wala ɓuran ɗo o meɗe fewgo makka pat ɗene ceedi amana bo ha mako ɓe signata ceede nde diina waɗi ɗo sendiruna sendayi ɗo o gongajo man noon o wawai fewangool noon o fewana allah na lam yakdib ala al ibad kayfa yakdib ala rabbi al ibad ɗum kamɓe man ɓen ɓe gari ɓe gayriti ɓe parti mo wuuro man fayi en pawi masala yimɓe kam derraɓe annasu yarhabuna fi man la yarhabu fihim yimɓe goodi haaje mo wala haaje maɓɓe annabojo ɗo woodi haaje yimɓe man laqad jaakum rasulun azizun alayhi amma yimɓe goodi haaje yimɓe je ngala haaje muɗumen jogiiɓe biduaji siriji ɓeɗo kamɓe yimɓe man mari haaje yimɓe man ɗo ngala haaje maɓɓe ceede maɓɓe tan giɗi annasu yarhab
يرغبون فيما لا يرغب فيهم yimɓe ɗo hakke hal yimɓe kulli ɗum ɗo ɓe ɗon giɗi moyiɗaaɓe ɓe giɗi jiɗɗoɓe ɓe giɗaa ɗum fi aglabil ahwal illa man rahima allah ɓe famarɓe boo alladina yarifuna hada ɗaɓɓitannoɓe haa hanjooɓe ɗo yansarifuna an ɓe acca ɗum ɓe tuuma ɗum ɓe tuumaaji fuu noon ɓe ngari annabiijo moodiɓɓe men mbi yalhasuuna waraa man yatakabbaru alayhim mawnititooɗo dow maɓɓe ɗo kañum ɓe kellanta banniiɗa biyaɓiɓe adamani mawnititooɗo mo ɓe keɓataa yiigo ɗum maateema hokkataaɓe ma hanjititaaɓe laawol lamgol amma kañum ɗo ɓe ɗo kellana ɗum nde weeti fuu yalhasuuna waraa man yatakabbaru alayhim wa yaktuluuna man yatawaada lahum jankinantooɗo ɓe boo e mbara ɗum e kuɗa ɗum ɗo naa min wiyi haalaman qala dalika abdulmalik ibni marwan ibni alhakam ibni abilas ibni umayata ibni abdishams kanko e masala wonno 60 min hijrati rasulillah hitaane capanɗe jeego min hijrati rasulillahi sall llahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam naa jottama haalaman waɗi anndal ɗo daga ɓoyma ɗo feeti derraaɓe kanjum mbiɗe derraaɓe fii yimɓe kam saa hujjootir ɓe ko yimɓe ngatta hujjootir ɓe koni a deftere allah ɓe sunna annabijo ko yimɓe ngatta ka na hujja yimɓe kam waylitittooɓe noon en nanɓe haa ɗo yimɓe ɓe ngari ɓe nuɗɗini annabiijo annabiijo wala annabiijo ɓaawo annabiijo maayi nder lebbi jeego goɗɗo wurti wi annabiijo ɓe nuɗɗini ɗum ɓe kaɓi ɓe aboubacar bo ɗowman ujine boo temeɗɗe jeenelimgal maɓɓe ɓe nuɗɗinnooɓe ɓe njiiɓe annabiijo bo woɗɓe maɓɓe kamɓe man ɓen laana biya amma oɗo noyi o tasbani o riski o tasbani o waɗi ni o waɗani ɓe kuuje jur waani o heɓani ɗum jabare ñiɗi saare waani o waɗa ɗum ni o annabiijo man noon konga ɗon noyi ngam ɓe no woɗi maslaha yimɓe biɗa ko hawtata ɓe pat intérêt hawtata ɓe laysa dinan khalisan saye laysa dinan khalisan min kulli sawaibi shirk yiide ɓerɗe kam wala ɗum yaasi ɗemngal noon ɓe paɗaaɓe kawti man woodi masalawol gootol hawtata ɓe masaliha dunia hakada qala abdulmalik ibna marwan hitaane bo ga e capanɗe jeego min hijrati rasulillah sallah ah sallam kanjum derraaɓe allah wi law anfakta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim annabi sa sallam wi julɓe kawtan a zaman uji gal ragare maako ɓe ngiya ɗuɗɗo ummatoore maɓɓe walakinnahum gusaun ka gusau sail ilam noon ko koɗan nafata annabi joyi gusaun ka gusa haqiqa ko mara kam alkitabu wa sunna bi fahmi salafi l umma deftere hadiseeji ɓe faamu sahabu en annabijo men muhammad sall llahu alih wa sallam ngam faamu am ɓe faamu ma kam paɗen luuran amma faamu mo yiitoto en fala wa rabbika la yuminuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum e ɗum ɓeen ngii annabijo ngii ko huwi bo ɗum ɓeeni amasayah an abi hurayra an ibni abbas an ibni umar an khalid an moada bni jabal ɓeeɗo kamɓe ɓen faamu maɓɓe famreten diinu rasul diinu rabbina jalla jalalu wa tariqatu muhammadin sall llahu alih wa sallam annabi ibrahima derraaɓe wurti lesdi man allah siniiɗo boo ɓeeɗo nde allah waddani ɓe kannde ɓaawo annabi nuhu ɓe cali kannde man no allah waɗi allah barkiɗini babe ɗiɗi allah wi babe man ɗo ɗe ɗon mari hayru ha diñatima bin akan wurtatako gal babe man annabi jogi lesdi makka ɓe lesdi cham lesdi jaziratul arab hijab makka madina ko taari ɗum yaman jazira golf ɓe cham palestine suria jordanie annabijo limti baɓe banni annabi ibrahim to dilli o dilli palestine o dilli misra o ummi daga misra goo warti ha suria o dilli makka debbo maako gooto ɗali aɗo gooto ɗali a makka haa ɗon ɓikkon maako dañi ummatoji tankitiiɗe jottaaɗo duniat ishaqa wa ismail annabijo wi allahumma barik lana fi shamina wa yamanina allah mbarkiɗinan min ha cham ɓe yaman jaziratul arab kam ma haalamu clas inna al imana la yasiru ila al madina inna al imana la yasiru ila makka inna al imana la yasiru ila jaziratul arab haa toon imana ko heɓata deƴƴita giɗɗo iman pat haa toon heɓata na ha babal gonngal enoye gal funange mo e mbiya annabijo a yejjitigal funange na irak ɓe ko dilligal toonna annabijo wi maslawol fitan toon fitinaji ummorto ɓe bidowaji kakkiɗe kala ko ummigal funange fu ndente ɗum funange gaɗa hijage gaɗa makka wal madina ngam hijju bo makka kaaɗeten walla ɗo ndilla gaɗa kijje tokkiɓe salaf ɓe sunna kam kijjata gaɗa ga e kijjatata imanako maɓɓe bo fi makka inna awwala baytin
خضع للناس الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين الرابع حديث جرو دي غدا من غها فامندي تاريخ من بو بني عمر النبي ابراهيم اووري دي دينو الله تندو فودي مو اورا اومينا الله تندو ويندي اوموني الله حكي مو بيكون بيكون من بو كلارتي كون انبوين ندير بيكون من بو صالح انبوين غورتي النبي ابراهيم الله تندو ميتي مو الله تندو سيداني مو سينياني مو ديبلوم ماكو النبي ابراهيم الله يمو ان وني امام جو تيميتين بتاويد دو دنيا رو ان وني امام جو ماكو واذ ابتلى ابراهيم ربه بكلمات فاتمهن وفاتكم بصوم قال اني جائلك للناس اماما ان ابراهيم كان امه مودي من دي معنى امه اماما يقتدى به امام جو جاكتي دو بمودو do ko mara haje be annabi ibrahim do mana umma haro derabe umma haro banabi go imam asuratul baqara imam go je dume na ande wel mo na gidel photo mako imam do han jangen pamin ko huwi kuwen bo huwi do allah tendo wi imam kana ummatan allah sidi wi imam jo imamul muhaqqiqin ila yawm alqiyamah allah sidi animo na minna anna annabu en sidi animo اللوي النبي إبراهيم إني جائلك للناس إماما كان جمجرى النبي إبراهيم كومو يجدأ بترسل ويأكتوم ونن اللوي قد كان لكم في إبراهيم والذين معه أسوة حسنة نجوكي النبي إبراهيم بيوندو بيماكو أنبو ينور بباو ماكو تركي بداتال ماكو كو بيت ماكو تتوكاكي داتال ماكو كان بردين نايبه Now, then you go on the Allah, and you may be able to go on the Allah, and you may be able to go on the Allah. Wallah, Bama, ko anna bojo, la to anna bojo. That is a miqiyasa na. Wallah, bo, Baba, ma, ko salihi, jo, kanko bo, se, orona salihi, kumanduna, Bama, ko la. Kanko bo, huwa, odotan wa Allah, komo, jo, wa Allah, isa lil insani, illa, doha, dina, labka, kam. Askila, nen, madina, jini, bo, naibo, labi, jini, bo, naibo, roni, roni, hawa, ni, bo, wa, liyadu, billah. Inna Ibrahim kana ummatan darabe umma do wari alquran mana jidu de nimtu be hado umma be umma mana mudum wari hado mana mudum imam jo umma wari ha kalima fere alquran bawi go mudda be dizde wa dhakara ba'da ummatin wa sittori bawo dizde ba'da ummatin umma wari be mana dina inna wajadna abana ala ummatin do dina ko be ngoni min accata ko be ngatta man ingadan ba be gatta umma wari be mana jama'are inna hadhihi ummatukum ummatan umma tore wore bi mana jama'a wahida kanyum derabe annabi je men wi'a di sol chaingol akhrajahu al-imam at-tirmidhi bi sanad imam tirmidhi imam al-albani wi hadithul man sahih riwaya ngotta fere bo imam al-albani wi hadithun hasan annabi je men wi yahuda en be nasare tinni tagge gebe chapande jeri de gelle umma tore mako jule bo tamisi ni taw gebe chapande jeri de nay chapande jeri de tadi bad yamalu lasan deri te huwan kude yite illa wahida wa hiya al jamaa annabi je yani waya kayre lati jamaare riwaya dina babu annabi je wi illa wahida sabu en bidum be wahida o wi lati be dono ngon mi hande do gonden hande do be zai ko dum be do man kambe ngoni umma kambe ngoni jamaa hado moti ben kawti diri hadise jiro be bi umma do jamaa do ko goddo goto fere ma ko do sunna la do jamaa kanko ngam li yabluwakum ayyukum na aktharu amalan na aktharu adadan do galdun golim galgam walakin aktharu an-nas la yafqahun walakin aktharu an-nas la yu'minun wokin gomara haaji imbe rabbo ko emum do mudum yo kanjum modi be men bi islam do mari jama'are wore san daga annabi jo wala jama'are wangata yesre fay kala hunde wangude to de winde jama'are yesre patde nastinde tapanje de gelle ngam jama'are arti wada ma daga to wala muhalin titi to da sai hato man non to arti be ngadi timmi kam dume mara haaji lintita go goddo hidde ko jotto da lekki da lekki non nanga litena la lintito da hato man direct kayra annabi jo wa hiya al jamaa kayra woni jamaare yo kayum jarrabe Allah tinno le waddi aya do quran Allah tinno waddi aya je baawo man dum aya je de
الذين فرقوا دينهم وكانوا لست منهم الذي النبي جيم بسمي بسندي تاغورو اولاد الدرمبه كو بيدو ايا بيدو توكي ما باولاد الدرمبه بن سندي سي بها دين مودمن غام جماعه ركا وداما daga en garay to goddo wari zaman wuro der zam o yo kri jama'el kesel ngel yottina na aljanna innal ladina farraqu dinahu wa kanu imbe dole senditi to gebedi wobbe ngadan wobbe ngadan kan jumum senditi taron tinta fitina ummatore amma timbe ban jodake do jama'are artude ga wolko wotta imbe na wala odo nijo wala odo nijo imbe ban ummatu ko ummatan julde la ya hawtayen wala wobbe yanno julata julde la der men julde suma ya hawtayen suma jumaare hawtayen istima jumaare ne don mari istima kala asawere fu yongul juma dum julde asawere yimbe ngara jodo der julurde imam en daro do mimbar bol wala en gasina en do reni yong general watta dunya pad wala lesdi ha dunya do tinyal de man wadata wala don alla wadi jamaare no lutira dina daga annabi jo timmi جمعه لو تولي الذين اذا نودي للصلاه من يوم الجمعه فسعوا الى ذكر الله وذروا البيع ولو بيندو ياتا جمعه ما بيتي سودو مودو ما بيتي لومو ما بيتي ياتا جمعه واجب غامدو غانا نوازو بسدا ايمانا كوازو من نيباتا فين ساكه سيمين ساكه سيمين وقران دو الله يغوي مينا ديرال هذا هو دين الاسلام هذه هي سنه رسول الله اما تو يمن جوفيدو goddo wara jumaare do laarama bawazu ande satado himbido norta ko mawazu jumaare do goddo fere formalite je fere do kanjum o yiri alla renen je fere ya mataye famaza ba'da alhaqq illa adh-dhalal falyadhhabu qalila waliyabku kathira dirabe hani boyen ndarto den yakeji meden ndarto den feede hawtugo berde julbe do ummatan wahidatan ngam jawmira min goto o wi wa ana rabbukum fa'budun ibla min gota nokujere juleten gote yakeji men goti kanjum bi adama wala no wadda jama'are hesre tokkido de ma heban aljanna mo tokkaki ne bon subi dunya nayina yimbe sendi tak inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun yo kam derrabe Allah tendo rentini bawo ayaje limtulen do Allah waddi ayaje limlimnide Allah tendo wi annabi jomen wala kala tanir hautanan be Allah tenido dayto tobe lawol tawi dum ben min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an Allah tendo renen yo ko jama'are de annabi jomen Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam dali yo derrabe inna hadi ummatukum do mana ummatore ummatore ndi wari bimana dina ummatore wari bimana zamanuru ummatore wari bimana imamjo jaktetedo ummatore wari bimana jamaare wore hawtunde do tawhid Allah tanido teddo bangido jamaare man bo neende wada daga be bi annabi jo iqra bismi rabbikal ladhi kanjum derrabe yahuda jo wari tawi umar nyande fere umar lamdo julbe wakati man kana amir al mu'minin faqtus al qasas la'allahum yatafakkarun o yi umar wallahi wodi aya fere do aya man do jaggi ka alquran mon do onudin no be quran na amma to goddo yidi asar gedo na wardan be gongo aidi al jannana aidi imana kula min kam minasti kugal man non kugal am darake non mi hebti kugal am minasti kugal man non mi sobo diri be goddo do ado saho yam de wete ko masalih dunyawiya Allah man musta'an dum aya kay umar wimo o wi wallahi aya man do kam to do amin ka jibino kam nyalde man de yalti ko julde dinde yalti pan nyalde man ay tan be ngadan julde nyalde man julde bo dum e manam dum derrabe julde do min aada yaudu arab en di ito lortoto dum mana julde do mana man on don mari emploi tang to suma e wadino gas e jene on dar lewru jango kam julde to ndale ru tapantati lay haji to wadi jene sapore kam julde wala na bandi emploi tang man do fikti mo fikti nga rasulullah bo ma yantifu in huwa illa wahyun
yo kanjum derrabe ado wi Umar wallahi to dum minin ayakaado jippini do amin kam pat nde nyalde man yalti kam pat min lorti lorti nan min kirsa min dewa Allah min janga Qur'an reman min janga tariha annabi joman ani min seyoro be man Umar wi modum aya kayngol wanta ya habar o wi Umar al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum wa raditu lakum al islam ira le yahuda jero o fani Qur'an o don nana arabia madina wonno o don jodi Umar president mako ba president yimbe fu o don jodi jambe mabbe yahuda no de bodona sham Umar hokki be no be jodo jambe nasta der fe julbe man be mission be kuje mabbe pat be de walla no be gidi pat amma be genda genda labdal komo ta se anoya wala ya gowi hadan o rew walla no kure o komo wada amma jono tobe do lawol Allah kam do jono Umar kam do finditina yimbe fa inna kullu bid'atin inna kullu bid'atin wa kullu dalalatin na Umar wi bu annabi jo yidum fi hadithin sahih annabi jo to do wada hutba barte wada halawol man kala gado hutba pat hani siftora siftono rajulbe annabi to daraka do minbar jumare pat innal hamdalillah wa timina fa inna sagal hadith kitabullah dum yo wi ta dum ngamta de o don lorna dum tundo sabon gabe bidana hande bo toy dum بل اميت غدو وين فينا زاليزما تيما كاتو فيتنا هذا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم دم تيم بيرون ننانو حقل دورا دايتو اما تو سودا لوين در جيبا ماكا مي ميغي جيتا نغي جيتا تي ميغي جيتا نيا مزايا يو كان جو وذكر فين الذكرى طبعا مساله ولو كمديني ول دراب اليوم اكملت لكم هاندي الله يمي تيمناني اون دينا ما دراب تيمو غو دينا دو موجيرنا نا موجيري pourquoi mo tere annabi do mari 40 tan hande bo do mari 63 tan aya man jibbi dubi noy do gas etati e noy ne fudiri bo parte pie kude gade kabe du habani do haba daraki na daraki bawo man sabat muhammad sallallahu alaihi wasallam wa dakhala an-nasu fi dinillahi fi dinillahi mo tere wadina wadai mo tere do nande hani de yette wala nanon amma annabi jo wadai julde nyalde man ngam moddere yerde yettirtaake banni Umar bo nde be mbimo do wadai o fotto decreto o nyalde man julde ngam kanko lamdo julde o watta ngam nastinan yite wat godo to o wi himbe ngade nyalde man julde sey en julde jange tari annabi kugal man ngal nastinan yite fa kullu bid'atin dalala ngam annabi jo wadai dum dum boddum kam la sayyidal wari waddani musabari alaysa kadhalik nda aya do dubino gas etat yo dokkaba dina man ka daro ka darake yo dokkab de Allah darni ka wi ande kam timina non mojere mojere wadi na wadai wa atmamtu alaykum wa raditu lakum al islam hodi bellum kawten sakiyane na ngaren julde lornen aya man na dum bellum na amma hebata ko ngam annabi jo wadai dum to dum wodi khairuno wadan dum derrabe nani jawabu Umar ye biiden do fadi wotaki jawabu Umar ya basha Umar yi walladhi nafsu Umar bi yadi ya biido yam halaka do do hewdam gorto jama le saka dali an biido yam halaka do do mi hunorake be jawmirawo jogido yonkiyam wallahi mi andi nyalde aya man jippi mi andi sa'a el aya man jippi mi andi ha babal aya man jippi mi do daruti be annabi jo akati ko timinati mahama saya Umar al-Faruq an kam anan kanon amma min kam sen man pat gibeam dakhaltu ana wa Abu Bakr kharajtu ana wa Abu Bakr min kam ayamat detay man kam pat gibeam kuje man gari Umar wi mo annabi jo hutba min Arafat annabi jo hutbi min kadi bo nyalde julde yawmul ajl akbar o hutbi o timmini ba o jippototo hut nokkure hutbi o wi wahyu jippi do annabi jo nde annabi jo yofta o wi qala Allah alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum Umar ibn Dariyah fama ko do yami do yamu aw wi aya man do Umar wari muqaddima na wari muqaddima to yid go seyana go dinakam buure warnde yeso ma ko do yottina e mona goddo je wi mo ngade nyalde man julde do o yottide Umar andugo diina islam na amma nane
ma jiɗɗo baaɗin ɗo war daga laawol hoota dajji dilla ɓe jumri. wallahi to on ngaɗi ñalde man ñalde julde ɗo na ɗum yettugo allah layi sakartu wamma biɗima ti rabbiga. amma to dalil de wunde man nde wonde ka wala hatta yalidal jamalu fi sammi l khiyar. umar ubnu khattab radiallahu anhu o wii naam mi anndi ko mbimi on ɗo pat lakinnani lan af'ala shay'an lam yafalhu rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. mi waɗata hunde de annabijo waɗayi. ɗum waɗi umar waɗata derraɓe allah senɗo mbiɗo umar ɗo nastuɗo aljanna daga oma yeyma. alaykum bi sunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin almahdiyin tamassaku biha wa addu alayha binnawajir. umar waɗata bid aya mashayeh ngam ɗume ngam ha madrasa annabijo jumaare fo ɗo jooɗi yesso annabijo fa inna asdaqa alhadisi kitabullah wa hayra alhadi banni annabijo janngata ho waɗata biɗa waɗata biɗa ɗe annawu ha madrasa o wurti ɗo madrasatu sunna mimbaru sunna mimbaru salafi saleh kanjum o nanata annabijo wiyata wakkati bat. umar wimo an kam joga nasiyama low nder sac gillo jam ɓe jam a heɓay ha awa fiɗa ha ɗo kam an kam na a sot pour an noon jannguɗa tawɗa aya man ƴamɗa min kam mi ɗoddari yawa kadi ko janndi fo o ɓuran umar yiɗgo annabijo la no ɓurata umar yiɗgo annabijo umar ɗoddari yeeso annabijo yimɓe ngara kaɓa ɓen umar daro wiya ɓe mbara ɗum iddo koye mbara annabijo hannde goɗɗo wara wiya ɓuran yiɗgo annabijo ayna hada ya mashaya wallahi lan yakuna hada falan nattabia tariqatan gayra tariqati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. sahabu en ɓe bo to en janngi qistaji maɓɓe en nani ko ɓe mbi nden man isotoɗen dow diina labka paamen sunna laɓɗo ɓerɗe men ceyo hakkiloji men maɓɓito maccanoɗen allah feere muɗum en maccanta ko ceyaɓe allah en ko ata callalluji ngaɗen dow daaɗe meɗen wala ko esteten ngam en eftuɓe daga ɓe dañi en. ولقد أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ودرب الله إن إبراهيم كان أمة قانتا لله إنني معنى أمة توري إنني إن نصفت طبعا درب إن أمري برنامج هذا تين تمني باب والغول درسير تمني دور قباو باب والغول درسير كم تابو كلا بابو جي ستفكتو إن جنجي إن دندرو نمسا جنجر دمان نجوكا ha kala ko jannguɗen bab awal sani sanis daroɗen ƴamtoɗen ko jannguɗen ɓawa man raabi hamis sadis banni fayen ɗaɗen virgil transit ɓawa man ha kada ha timminen deftere man keɓen ɗume ɓe seeɗa seeɗa faamu heɓa tabita na timmingo deftere noon tan mara haaje famgo nde famgo ayaji allah ɓe hadiseji annabijo men muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yo derraɓe qanitan lillah rewɓe allah annabi ibrahim nder sifaji ma ko qanitan lillah nder sifaji ma ko hanifan nder sifaji ma ko wama kana min almushrikin idan en mbolli sifa gota kam imaman sifa tati bo ɗo lutti qanitan hanifan walam yaku min almushrikin qanitan ɗo haala rewgo allah en ɗo cenndito geɓe noyi ha rewgo allah kogoen tammiloraago aya nder aya je qur'an keɓten geɓe meɗen ha rewgo allah ko mo heɓta gar yeɓre nde yewoni ha heɓa ɓanto yawa law wa o yetto ha yeɓre timmitinde yetto ila ibrahima alayhi afdalu salati wassalam gam kamɓe gooni annabu en allah allah senɗo famnu en dina allah allah seniɗo famnu en dina mako allah seniɗo waɗɗen en ummotoɓe ñande dargal en wondanɓe en ɗo tokkotiri ɓe annabi ibrahim ɓe annabijo men muhammad sallllahu alayhi wa alihi wa sallam en jottotoɓe ila jannatillah ila alfirdausi alaa biidnillah allahumma la sahla illa ma jaaltahu sahla wa anta ida shita tajalu lhazna sahla allahumma ina nasaluka fila alkhairat وترك المنكرات وحب المساكين اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عنا سيء الأخلاق لا يصرفها عنا إلا أنت اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وثبت قلوبنا على سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وباعد بيننا وبين البدع كما باعدت بين المشرق والمغرب إنك على كل شيء قدير
إنك أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وعنا معه بفضلك وكرمك وجودك وإحسانك إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبيك رسول الله، ما هن إلا لما غابت سيرتكم عنا، لا نملك أن ندفعهم وملوك العالم كنا.